Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ko min Jallo Mamadou Mouhtar Jallo Mbappa Jamiu. Ari ka plateforme men ɗo. Yewten fotten fii Fuuta, yewten fotten fii Lagine, yewten fotten fii men. Mi hiwro on on fof gooto be innde mum e yettoode mum. Mi lanndo so tawi ɗon e jam, yo Allah taw hara ɗum. Amin. No addi mi ɗo hannde bimbi e Mapunde fii men, enen ɓe hawtuɓe ngol leñol wi'eteengol Fulɓe. Woni ko dane, woni ko ɓale, woni ko boɗe, woni ko woni wo. Leñol men, enen Fulɓe. Ko honɗum no waɗi si ɗum no maapinimmi? Ko mi woni yi'ude kon e ko mi woni nanirde en kon, e ko mi yi'ata hiɗen publicita kon, hiɗen hollira, maa hiɗen yaajina fii mum, ko en jaɓaali faamude fii ɗum ɗon ko waɗetee e ko waɗataake, e ko fewndo honde woni ko waɗetee, ko fewndo honde woni waɗataake. Ko en jaɓaali faamude ɗum ɗon kon, wayri yimɓe ɓen no haɗeede, jamaa on no haɗeede, kono alaa e jaɓude haɗeede. Ɗum no maapinimmi. Hanki mi faalano waɗde message, mi waawaali waɗde message. Sabande ma ɓeyngu koto an hino feƴƴini hanki. Sonnaajo wi'eteeɗo Faatumata. Haray o feƴƴini hecci hanki jemma Konakiri, o artiraa ka amen Maali Yemberen, o surraa hanki. Ko alansara on juulaa. Ɗum woni o feƴƴini e tenen kiikiiɗe, edde jemma, de wayraari futuro juulaama. O artiraa, o surraa hanki e talaata. En toriri yarlagol mo, yaafoo mo fii Allah e fii Nulaaɗo. Meɗen tori duwaaw. Musiɓɓe tedduɓe, fii leñol men ngol ñande wo ñande no ɓeyde lan aaninde. Mi heɓii yimɓe nde ɓe mawɓe me'en ka coordination, nde ɓe yaltini ɗo vidéo, ɓe waɗi ɗo vidéo, wonde maɓɓe nodditii ɓiɓɓe Fuuta ɓen fow, fii yo en waɗu réconciliation. Mi anndaa ko réconciliation maa ko réconcilisation wi'etee. Fii en waawu tamondirde ka tawata hara hay nokku sera alaa, leñol ngol fop wona huunde wootere, kala wowloowo Pular tawata hara himo jogaa façon gooto. Gooto bee e ko gaynata kon, hara o añantaake ɗum ka leñol men. Kono ko mawɓe ɓen yewti kon fop ka coordination waawataake waɗeede e audio. Ko foti si tawi wonii ɓe wi'i en ko ɗum ɗoo woni ko ɓe yewti, ɗum ko ko haanuɗen weltoraade si tawi wonii ko ko moƴƴi. Si tawi en ndaari en tawi ɗum ɗoo wonaa ɗum ɗoo faalaɗen, innen ɓe men faalaaka nande ɗum ɗoo. Ko ɗum woni neene gootaaku. Kono si tawi wonii on yeetike men, onon musiɓɓe amen ɓen, yo men yeeto mawɓe ɓen, yo ɓe nodditu jamaa men on Fuuta. Ɓe yeeto jamaa on, jamaa on haanaa sertude, no haani ɓeydude jokkude enɗan, no haani yurmondirde. Yehii haa ɓe waɗii ɗum, ɓe moƴƴinii hay ɗeri ko wi'etee kon satisfaisi, ɗum woni weltaareeji, kaydiiji winndaaɗi hollugol weltaareeji. Ɓe ƴettii ɗum, ɓe jonnii woɓɓe ardinaaɓe yeeso ka coordination. maa ɗum yi nodditaaɓe yo tawe fii hollugol haray Fuuta fow ko yo wonu huunde wootere. Si tawi wonii ɗum ɗo, men wi'ii wondema men weltorii ɗum ɗo. Woodii wi'uɓe men wondema kamɓe ɓe nanaa, ɓe yiɗaa nanugol meɗen inna meɗen weltanii coordination on. Min haray mi anndaa ko honɗum woni ko faalaɗon menen yo men wowlu, maa ko honɗum woni ko faalaɗen enen yo waɗu. Sabandema fewndo men kiritikayno coordination on, on tuma kadi wooduno immiiɓe inni wondema ko men woni e waɗde critication kon, ɗum ɗon labaaka. Ɓe men accu. Yahoy haa tawi jooni coordination on no woni e yaarde non, tawi jamaa on yiɗaa ɗum ɗon. Ɓe inni men yo men yeeto, heewɓe nodda men ka privéji, maa waɗa ka nder mojobe yewtereeji, inna yo men haalan coordination on, menen waɗayɓe communication ɓen, yo men haalan coordination on, yo ɓe accu. Ɓe yewta jamaa on, ko jamaa on, ko tawata hara ko ɗum ɗo wallata communauté men on, ɗum woni leñol men ngol, e ensemble leydi men ndin no diidori non. Jooni non ɗum ɗon kadi ɓe fuɗɗike waɗde ɗum ɗon. Ko haanunoo kon en foppu men ko yo en weltoro o vidéo mo ɓe waɗi. Mi jippintinay vidéo on ley ɗo, fii wata yimɓe ɓe lanndito ko vidéo hombo, mi waɗay photo. Parce que vidéo mi waawataa mo naɓude min tun. Ko gootun gootun yarata vidéo on. Waawataa yawde laabi joyi e nder groupeji joyi si naɓaa nde wootere. Mi jippinay mo, mi jippintinay mo ɗo, hakkunde ngol lefol aranol ɗo e lefol ɗimmol ngol, mi waɗay mo ɗon. Kono non ko photo mi waɗata, faalaaɗo mo yo, mo tawa wayri yimɓe ɗuuɗuɓe lanndike lan mo, mi naɓanii ɓe. Faalaaɗo wo, si tawi on tigi jogaaki, miɗo waawi mo naɓande. Kono si tawi wonii en wi'ii goɗɗo yo yewtu ko tawata hara jamaa on hino faalaa, tentinii mawɓe men ardinaaɓe ɓen yeeso. Ko wi'etee mawɓe men ɓen no waawi wonde woɓɓe ɓen ɓurɓe ɓen hara ko miññiraaɓe amen menen, maa miññiraaɓe woɓɓe e men. Kono ko wi'iraa mawɓe ɓen ko sabu poste mo ɓe jonna on woni ko mawni. Ko ɗum ɗon woni ko wonirɗen ɓe wi'irde mawɓe ɓen. Min ka coordination ko Alhajji Sayku Yaya Bari woni ko mi adii naɓidude ka coordination. Ko hombo wonani mi sabu on? Ko Docteur Abdourahmane ka Fotten Golle. Hollindirimmi e mokobaaɓe ɗuuɗuɓe e yimɓe kelɗuɓe e nder aduna on no diidori non. Fewndo ɗo nii min e makko wonaa wa si meɗen naɓidi. Ɓuri woɓɓe goo. Kono non ko waɗanimmi ko moƴƴi kon mi yejjitataa, mi yejjitantaa mo ɗum. Min mo waɗanii lan moƴƴere mi yejjitantaa mo ɗum aduna. Miɗo waawi non haɓude on tigi. Maa min e on tigi meɗen waawi haɓude. Kono moƴƴere ko on tigi waɗanimmi kon, si miɗo sifaade fii moƴƴereeji ɗin, mi siforto ko on tigi waɗanimmi kon. Coordination on, nde ɓe haɓunoo Alhaji Usmaani Fatako, Alhaji Alseyni no anndi ko honɗum waɗi haa ɓe waɗa commission, ko hombo kadi waɗi ɓe commission. O waɗɗo ɓe commission on himo wuuri, himo selli. Hiɓe anndi kadi ko mo ɓe haani daranaade kadi. Hiɓe anndi sabu huunde, kala huunde no mari sabu. Ko sabu kon ko ɓe waɗa commission fii moƴƴingol hakkunde Alhaji Usmaani Fatako e Alhaji Alfa Amadou Kuuru e mawɓe men ɓen fow fii no ɓe tamondirira, ɓe waɗa sifa ko ko ɓe waɗi e ɗee balɗe ɗoo. Ko sabu ɗum ɗoo waɗi si ɓe waɗanooka commission. Si yehii non haa tawi wonii no woodi e men enen annduɓe fii ɗum ɗon, si ɓe waawii wonde ɓe waawii waɗde sifa ɗum ɗoo, haray ko ko haanaa weltoreede. Ɗum e wonde hiɗen anndi enen e maɓɓe no waawi wa hakkunde Barça e Madrid. Si mi innii enen e maɓɓe no waawi wa hakkunde Barça e Madrid, ko menen dartinooɓe ɓe ɓen fewndo Alhaji Usmaani Fatako o wuuri, Ɓe wi'i Alhaji Usmani Fatako tarantaake meetelol. Min wi'i Alhaji Usmani Fatako tarante meetelol. Min wakkili haa min marki bi on, Alhaji Usmani Fatako tarana meetelol. Alhaji Usmani Fatako holli kadi wondema onon ɓe sukaaɓe wakkiliiɓe haa mi waawi heɓude ko mi tawata miɗo ɓuri goddande aduna on taraneede meetelol, wi'e alfaajo on, hara kadi ko mi hooreejo coordination. Min kadi mi wallay on, onon sukaaɓen, ko lanndi ɗon kon waawon heɓude. Ɗum woni Tabital Pulaaku. Gila law Tabital Pulaaku no woodunoo Lagine, kono hari innde mum yaltaali. Ko barki Allah, ko enen wakkiliɗen kon, yewtuɗen fii mum, haa Ceerno Yaya Jallo ardina yeeso. Ko ɗum ɗo waɗi sabu haa Tabital Pulaaku innde mum yalti. Fop no anndi kadi, min mo mi ɓurno bambande on ko Alhaji Tano Jallo. Alhaji Tano, alaa façon no mi bambiranaali mo fii yo wonu hooreejo Tabital Pulaaku. Kono tawi Allah hoddira min ko ɗum mi jogoto. Mi jogoto ko Allah woni hoddiraali yo wonu ɗon hooreejo ka Tabital Pulaaku, jeunesse. Si ko kanko wonnoo ɗon hooreejo Tabital Pulaaku jeunesse, e hoore ko gerda kon fow, Alhaji Usmani Fatako feƴƴini, tawi wonaa haanuɓe lontaade Alhaji Usmani Fatako, ɓe lonti Alhaji Usmani Fatako. No min wakkilori non haa Ceerno Yaya Jallo ardina Tabital Pulaaku Gine on, ko non min wakkilortonoo kadi kanko Alhaji Tano o ardine nun Tabital Pulaaku Gine on. Kono min miɗo jikkay, miɗo jeeja. Goɗɗo ko añuɗaa mo wo, so waɗii ko moƴƴi, weltano on tigi. So waɗii ko moƴƴaa, seytinan mo ɓuri ko seytinanɗaa mo ko, wayre haray wonaa moƴƴo. Mi heɗike ɗo lefol Moodi Sori Bari, ko ɓe waɗi ko ɓooyaali ko. Ɓe wi'i wondema goɗɗo ko haani litude ko fii yo bonki kin accu. Wonaa fii yo bonki kin tabitu. Haala marka faayida. Yewtere marnde faayida woni ɗon. Kono est-ce que yimɓe men ɓen faamay ko ɓe yewti kon? Moodi Sori Bari wi'i wondema, si a bambanay goɗɗo, bamban jooma goonga, wota bamban mo anndanɗaa hoore maa ka hakkunde maa e Allah, oo ɗoo ko e fenaande o tippi. Ɗum woni sifa honɗum? Sifa Mamadi Dumbuya e clan mum on ko ɓe jokki kon fewndo o wattu ɗo. Mamadi Dumbuya, enen en immike en manifesti, alaa manifestuɗo Lagine ɓuri Fulɓe Fuuta ɓen. Boobooɓe men ɓen ka laks façonji ɗin fof ɓe manifesti. Ɓe waraama wastay woni ko goɗɗo yaata e nder buruure waɗa wuriwal wara ɓe. Ko non ɓe waɗiraynoo ɓe wuriwal ɓe wara ɓe. Ɓe wara ɓe yeeso neene maɓɓe, no waawi wastay woni ko gookiiji ɗin maa ɗum ko baaɗi ɗin. Parce que baaɗi ɗin si wuuriwal waɗaama, ɓiɓɓe ɓen warete e yeeso neene mum, neene mum ware e yeeso ɓiɓɓe ɓen. Jooni ka men Lagine Konakiri toŋaama warugol baaɗi ɗin, toŋaama warugol bolle ɗen. Mi nanii ñannden bareeru no feeti e nder pita, bareeru ndun no doga, no jokka yimɓe, no barmina woɓɓe, kono no interdisa fellugol hay ndun bareeru feetundu ɗon. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Yimɓe ɓen ka wonɗo no immi, no dari, no sansanta, no jokka fenaande, no acca goonga. Jokkugol Mamadi Dumbuya, gila ndema ka o ɗayni ɗo Guinéen on fof, o ƴetti junngo makko ngon, o fawi e hoore Kamilu, o woondiri Kamilu wondema o janfotaako jamaa Lagine on. O seedini CEDEAO, o seedini Union Afrique, o seedini communauté internationale e lamɓe yahunooɓe ɓen fof wondema so laamike transition on, o waɗay organisation élection libre et transparence, o jonnita civil laamu ngun. Hay gooto o maraa haaju fii ƴettugol e gouvernement makko on, o inna on ɗon yo yaltu wona candidat. Jooni non ko kanko tigi woni yaltude wona candidat e hoore ko wondi kon e hoore Kamilu. Ko enen ɗo fof annduɗen kon Kamilu wonaa ko fijirte. Ko ɓura teddineede e nder aduna on. Kamilu. Ko wi'a ko lanni, ko ɗum firti Kamil. Ko ɗum firti Kamil. Kamilu ko firti e Arabu, sa itti ka Arabu, a watti ka Pular, ko firti ko foppuno ton. Kamil, huunde kala ko woodi e aduna on hino nder ton. Goɗɗo ƴetta junngo mum fawa e hoore ɗum ɗon. Ko ɓuri jogaade teddungal e nder aduna on. Tawa ara himo anndi ka nder ɓernde makko woni waɗiri ɗum ɗon ko fenaande. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Jooni non mawɓe men, sukaaɓe men, sonnaaɓe men, musiɓɓe men, enen ngoy wowlayɓe Pular ɓen, enen Fulɓe ɓen. Tawata ara ko on ɗon jokketen bambanen, accen mo men on. No yurmini. Félicitation Mody Sory Barry. Yewtere ko yewtuɗon kon, goɗɗo haana bambande fenaande, acca goonga. Goonga on no wa'i wo, no wa'i ko goonga on haana bambaneede wona fenaande. Mi artay e lefol ɗimmol. Mi yewta kadi ko mi nani Alpha Oumar Barry, wonirɗo Centrafrique on, himo yewti kanko kadi e lefol makko. Ɗe balɗe ɗo, mi heɗike lefi buy. Mi artay ɗon kadi. Jallo Madu Moutar Jallo Fajami, hannde ko le 23 janvier 2025. 23 lewru aranuru kitaale 2025. Mi arta ley ɗo.